Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla moni roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka altine hande ko wiide won tan yo Allah waɗanen jami kisal ha ittanen ɗo oɗo rafi mbawen ruttade e activité ji meɗen ɗum noon no subaka foof goto foof salminama inde kono on manama e jettoɗe e serenɓe men jijjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppo e aduna o kono yuppo e Sénégal foof ko banimon debbo Aissata Ndiaye won debbo ɗum gorko Amadou Moussa bismillah mbani ba Aissata a salminama a ñaganama Allah moƴƴere namde kadi mbar ko jam fini ɗo pinɗa e holno mbaɗoɗa e foftere weekend o jam ɓolo kay a foftima no moƴƴi weekend o mi foftima seeɗa kam walla weekend korka ala foftere weekend korka ala foftere saabu aɗa andi waño sa ummima e ligguey o natoyta ko nder wañ tigui ɗum noon kadi ala sago so tawi a natani wañ kadi tampere nde jokkoto ɗum noon tigui ɗum noon ko salmitadema e salmin dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder kam e caggal leydi Sénégal yettudeɓe kadi kamɓe e jarnudeɓe kala e saaha e yewnudeɓe kadi wideɓe bisimilla mabɓe e roɓire jayde je o altine moƴƴo malal noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ina wayno Aissata ha hande di jande leydi Sénégal ne wayno keddi tigui koye o mboros coronavirus mo ganduɗa ina jokki tigui layde ɗo e leydi men Sénégal kono kadi ko laygol ngol ganduɗa ngol handi darni hakkillaji no fewi Amadou ɗum yiyama tigui wadde vox populi uddita damal ko noon tigui jayde wi ne wayno ko weekend mo ganduɗa o tigui ko weekend kulɓiniɗo corona de ne wayno wari yimɓe joyo e nder balɗe ɗiɗi ɗum ɗon noon nde yiiɗi wi tan ko aset mo jaltuɗen kame alerte ne wayno yimɓe joyo keddima e oɗon boros covid 19 tawi noon holitama ni wonde heddiɓe hen ɓe duuɓi mumen tolni ko hakkude 35 nangui jeeɗiɗi hakkude 37 nangui 75 holitama ni wonde oɗo mo ganduɗa o ko nayaɓo keddiɗo e mboroso walla nayaɓe foof ne wayno ko ɗo e Dakar tigui kodno goto noon ko toon to Touba jayande kadi ne lima ko tolni e 150 tawi e jeetati ka kesso covid 19 kañum tigui woni ko yiya e oɗo weekend mo jewtuɗen tawi noon hen sappo e jeenayo ko transmission communautaire woni raɓaɓe tawi ganda holi dabde ɗumen ɗum saabi noon jayande wi e nder yontere yewtade ko tolni e yimɓe jeenayo keddima hen e nder tawi noon so tonggode nde limama ko sappo e jeenayo keddi hen guila ndera fi o naati ɗo e leydi men guila ñande lewru ɗiɗi lewru mars kono ɗum ko ina fada e talata janggo hono kay discours manam ko goddi ganduɗa ɗi ko mawɗo leydi ndi ina jogori huccidde ɗum e fewde e ɓiɓɓe leydi Sénégal jayde libération nden ɗon wi ko covid 19 ina waynode oɗo saaha hande nana ɓeydi yaaha waɗa taaɓe muɗum e kala fannu no welira ina ñaaƴa tigui e dow leydi Sénégal yimɓe sappo ina wayno kañumen tigui keddi e mboroso e yontere yewtude nde hollitama ni wonde hen joyo tawi noon ko hakkude aset e alet ɓennuɗo ɗo o e nder hen noon jayde ne lima ko tolni ujunaje jeetati e temedde jeegom e capanɗe jeenayyi e goho ɗum ɗon tigui woni contact mo ganduɗa o yiyama kono kadi won hen ko waɗa ko wiyete isolement manam jonca ɗum ɗon noon ko toggude e guila ñande jeeɗiɗi lewru mai nduɗo ndu gonɗen temedere e capanɗe joyyi e jeetati tawi noon ko ka kesso kañum tigui ene wayno yiya e nder balɗe ɗiɗi jewtuɗen nde tawi noon oɗo saaha hande Sénégal yettima ko tolni ujunere e capanɗe nayyi tawi koɓe cellani leliɓe oɗo saaha ene cafre e cafrirde ɗe hollitama noon wonde to Fatick wonde ɗo tigui ummi to Dakar kañum tigui testat tawa ene wondi e mboroso kono kadi jayde ne sifo wonde hôpital Fann kam elo dante kala oɗo saaha piɗama e oɗo mboroso jayde enquête nden ɗon ne wayno arti koye e los ko ganduɗa ko woni yimɓe ganduɗa ɓe ko heddotoɓe e rafi o kono kadi e kawuji grave ɗe ganduɗa ɗi ina jokki ha tigui ɓeydade ɗum noon jayde wi tan oɗo saaha hande beele ina yimɓe ina jogui ha joni mbawi rewde ɗon kuula kono tan so tawi won hulɓe won kamɓe kulani jayde hayso tawi wi ko weekend mo jewtuɗen ko tolni yimɓe joyi keddima hen tawi noon jeeɗiɗo ɓe ko ka grave oɗo saaha noon eɓe tigui cafre ɗum saabi noon yogaɓe ganduɗa ɓe ko haralleɓe to banggue cellal balli e fanniyankago muɗum koliti wonde oɗo saaha de kulu huuli cuwa taw aɓe paadi noon e yontere fande so tawi ko wayni jokki on tuma noon ina jaari hulde docteur Aline Badara Diop kañum de koliti wonde oɗo saaha ko udde hakkille muɗum tan ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe koɓe duuɓi tokosi heddotoɓe e oɗo mboros ko jayde l'observateur addi nden ɗon wi ko oɗo paadimi covid 19 ɗum ɗon noon ko limore nde ganduɗa nde o saaha hande Aissata ina addi kulhuli kono kadi ina moñña ɓandu tawi noon ko Sénégal naɓe wurɓe toon to caggal leydi hollitama ni wonde oɗo mboros hande wari ko tolni e capanɗe jeenayo e jeenayo Sénégal najo tawi noon ko coronavirus yoɓi ɗumen ɗum ɗon noon omo ganduɗa komo fanniyanke to banggue wirwirde biteɗo docteur Mbeng arti tigui e sifa oɗo pandémie covid 19 ɗo e leydi men Sénégal en tawe e hello jeegom
jeegom ha jeeɗiɗi e nde jayde l'observateur goɗɗum ko tawate hen ko konngudi Tousé Manga mo ganduɗa ko sardiyanke woni député toon to assemblée nationale kono kadi ko tergal e nder goomu suivi nodirtegu force covid 19 e wiide makko noon e nder document o ine winda hen temedere e jeeɗiɗi million e ko préji meɗen CFA ɗum ɗon noon koko jogude hokkede ɓen ɗon yimɓe tawi koko wiite per diem ɗum ɗon noon e wiide makko wiide ni no wayno per diem ala hen ɗum ɗon ne wayno ko wasde haalande Sénégal naɓe gonga e gonga kono kadi e wiide makko o arti tigui e hol jiibor mo ganduɗa hollo mbima hakkude Habib Sy e nguɗo goomu force covid 19 jeyde le soleil nden ɗon de ina wayno ha joni koye haare gam tigui folde o mboros coronavirus ɗo e leydi men Sénégal saabi noon ha fedde gotago windere nde wallita leydi men Sénégal e on ɗon plan manam e nden ɗon haare ɗum ɗon noon enveloppe o tolnima e temedere nogas milliard e copreje meɗen CFA ɗum saabi noon jiiɗen photo mo ganduɗa ko Antonio Guterres mo ganduɗa kam tigui ardi ndeɗo fedde oɗo ñalawma hande kono kadi jande arti limore en ganduɗa nde ko hanki ujunere capanɗe nayo kañumen tigui goni leliɓe oɗo saha hande e cafriɗe ɗe kono noon kadi yimɓe joyo kañumen keddi hen e oɗo weekend mo jawtuɗen saabi noon leydi men Sénégal limi sappo e jeenayo heddiɓe oɗo mboros ko jeyde quotidien wi nden ɗon wayli sawru mbaggu nde ari koye contrat hakkude Sénélec e Akile ɗum ɗon noon jande wi tan ko on cas ene hollita noon wonde kay ko ɓe cifo hol tan ko suuɗi e nder o contrat hakkude gollorgal leydi men Sénégal tammigal kala ko fati banggue kuɓɓam e gollorgal ngal ganduɗa ngal ko toon to dowla Turki ummi ɗum ɗon noon ne tawi e hello sappo e goho saabi noon jayde hande suuɓi ko affiche de manam tan hollirde en photo ɓe ganduɗa ɓe kañumen gardi ɗen gollorɗe ɗiɗi tambiɗe casamma jayde coftal belle stade uddata dama ko noon tigui ɗum ɗon noon jayde wi ko Liverpool de oɗo saha hande addi tigui jabol muɗum faade e Real de Madrid ɗum ɗon noon ko yidde wi tan kamɓe les Reds ene wayi oɗo saha kay ɓen dokki Sadio Mané contrat mo ganduɗa o kay ko kaddi gurdam muɗum tawi ko toon heɗoto e to Liverpool ɗum saabi noon jayde wiide oɗo saha hande omo jogori tan dattitade omo ganduɗa o ko Mohamed Salah e Roberto Firmino e to banggue jobdi toon to Liverpool kono kadi hollitama ni wonde kay ɗum noon foof noon jeeyi sababu tan ko yidde jaggude ɓiɗo Sénégal najo saabi noon o ɓeydi contrat makko toon to Liverpool ɗum ɗon noon ɗamaw Real Madrid sayi e ndiyam e on tuma noon ene wayno oɗo saha hande hakkillaji ene keeti toon to Angleterre jeeyi so on sababu noon ko batu mo ganduɗa ko mantini gam tigui yidde ɓamtude oɗon championnat mbo dowla Angleterre ɗum ɗon noon ko oɗo altine hande andete ina wona walla wonata ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno tengtude e roɓindu men jeyde ƴeewo subaka noon tigui Amadou udditen ko eɓɓore wonde walla payne banggal gongal woni tan yiyete banggal laygol rafi o ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hande ɗo ɗo altine sappo e goho e lewru mai temedde jeenayyi e sappo e jeeɗiɗi test waɗa arti hen noon ko temedere capanɗe jeeɗiɗi ɓe ganda jiyama nde dañi rafi o ene jeeya hen temedere e capanɗe jeegom e jeenayyi ɗi ganduɗa yete ko kawuji contact ɓe ganda ko ɗabaɓe tene andi dabɓe ɗumen ɗum noon e jeetato ɓe ganduɗa yete ko kawuji communautaire dañɓe rafi o te andaka hoto ƴetti ɗum ko liberté 6 liberté 3 goto mbawa goto Pikine goto Touba tati Touba Tamba tati Touba ɗiɗi ɗum noon capantati e jeegom celli ha koti capanɗe jeegom e joyyi capanɗe jeegom e joyyi celli ha paati galleji mumen jeetato woni kawuji grave wonɓe sowetas e oɗo saaha ujunere e temedde jeetati capanɗe jeetati e jeegom goni ɗo joni tan yete andaɓe ne dañi rafi o e nder leydi meɗen ɗum noon ina jeeya hen e temedde jeeɗiɗi e sappo e joyo ɓe ganduɗa celli e ko tolni sappo e jeenayo wasɓi hen pittali mumen goto jaltinaɗo o leydi ndi ɗo joni noon ujunere e temedere e capanɗe joyi e goho woni ɓe ganduɗa nane leece hôpital uji ina cafre Amadou ɗum ɗo so ƴewtidama ko chiffre mo ganduɗa yaaji mawni kono kadi joyo ɓe ganda mbasi pittali mumen Amadou hakkude samedi e dimanche ene holliri tan rafi o ne wayno dañi tigui hono nokku mo ganduɗa o sinno ko demowo wiite ko ari lulade en tout cas o ari remde no hannirta ni jabbude peut être o lewi o jabbi oɗo saha hande mono rema
te hula ko woto sabbin ɗo e puis so tawi o sabbinini ko sohli ko heɓa ɗum woni soñde daade yimɓe hewɓe ɗum noon woni ko ñagoɗen Allah yo Allah dandu en hollir tan rafi o ene wayno nan jokkillayde Aissata te kadi kulhuli ene wayno vraiment haysen tawi won spécialité koliti wonde kañumen ne paadi ɗo yontere fande so tawi ɗum layri hono ni en tout cas eɗen ɓeydi ha tan en tout cas juude oɗo rafi te kadi nana ɓeydi ha jibinde kulhuli ha tengti e ɗe balɗe ɗi jewtuɗen saabu eɗen gandi kam rafi ko muusi ko fof so tawi hankkidini neɗɗo wiyama tan heddima e rafi o déjà kulhuli ɓeydoto mawnude hen saabu hande o ene wayno nde limore wonde e ɓeydade e kala saaha sino tawi kadi ene jari wadde souligné ko woni koye sellude hande tengte capanɗe jeegom e joyo kono kam en tout cas no yowade foof rafi o kam ina ɗo tigui ɓeydi halayde no hannirta tigui Amadou rafi o nani ɓeydi layde holko ɓeydi laynude ɗum ko ɗum ɗo joni woni namdal ngal beele yimɓeɓe goni ɓe ndewani hande mesure aji tottaɗi ɗi wiyede yo neɗɗo habɓu masque muɗum yo yimɓeɓe goddodir ko tolni métaire goto fo yo waɗɗu ɗum goɗɗo o so neɗɗo ne doƴƴa yo sukku kine muɗum walla yo sukku hunuko muɗum e seni isla ɗum ɗon fo Amadou beele nani rewa walla rewaka ko ɗon haala ka woni saabu hande aɗa andi ko ɓuuri hande woni probléme uji Amadou marché ji ɗi ko hen jeeya hay hande so jeygoli ɗi ussama ɓeɗo dawa hande ɓe dawa janggo samedi dimanche hay goto dawata yiyama weekend oɗo ɓennuɗo marché ji ɗi yoga hen lawɗitama ha laaɓi pewditama ɗum ɗon foof koko ɓeydata laaɓal kono kadi yimɓeɓe est ce que mesure aji aɓe ndewi hen ɗum ɗon woni namdal ngal hande saabu goto fo noon e responsabilité ji mum saabu goto fo wawa rewede e wiyede sooɗo juuɗe ma jogo gel o walla wiyede ya haɓɓu masque ma kala ɗo tolniɗa yen dok rafi o sen dogui rafi o Amadou ko nafoore men wonata en jii yoge jeereji ne wayno laɓɓinama ha laaɓi kono Aissata beele rafi o woni koye jeereji ɗi ko ɗon woni probléme o par ce que normalement rafi o woni koye nder yimɓeɓe ko yimɓeɓe ne wayno naw yimɓeɓe damdirata rafi o wadde ne firti koko mbiɗa ko so tawi ko namdal jabol ngol ko wona yimɓeɓe foof despekti ko yuti ko e ko fawaɗo en yo yimɓeɓe ndenta ko woni soɗade nde woni rentodirde nde woni salmodirde nde woni memodirde nde woni ɓornade masque o ko ɗum ɗon woni ko yimɓeɓe hande o donki wadde adapté no hannirta ni kadi Aissata ene hen gueɗel gotel aɗa andi Sénégal naajo walla neɗɗo e mbaadi kuftidinde so tawi guila ñande ɗiɗi lewru mai ha ɗo kalten ɗo ñande foof ko discours goto ñande foof ko ndentoɗe ñande foof ko mbaɗeni hen hankkadin so ɓooyi konngudi kewtade hoore ma natta hulde siftinde nden haade rafi o naati ɗo henne ko kulhuli mawɗi mbiyede o naati ɗo ko balɗe seeɗa huula yimɓe natti hulde joni nanta ko yimɓe mbiye rafi o wodani rafi o ko ni ko ndani donc noon firti ko discours aji ɗi ene moƴƴino kala jonte ɗiɗi kamɓe joguiɓe cellal ɓalligal walla kamɓe laamu ngoy koye mumen ɓe eto addu discours aji goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi ina mbaɗa rigueur ina kadi jira e goɗɗi ɗi tawi yimɓe ene discours aji ɗi kesɗe e dow koye mumen discours aji jangguinoji kono kadi discours aji ɗi ganduɗa ɗi ko kulɓinoji discours aji kadi aussi en même temps pindinoji sona ɗum tan so woni guila nden ha joni ko les 5 gestes barrière ko ha joni ndentodire mbaɗire dani naggam e saggam hewti hakkillaji yimɓe ɗi te konngudi so kewti hakkille ma ene wayno a natat joganaɗo ɗum kulhuli a natat kadi aussi wattoren hakkille ma no fewi donc min cikkumi ko ɗon woni probléme o noon tigui Amadou ɗum foof koye probléme uji ɗi jeeya neɗɗo ne sa wiyama rento ko ganduɗa ko nafoore ma sa wiyama jooɗo e ko ganduɗa ko nafoore ma saabu so neɗɗo ummima hande a wiyama jooɗo galle ma a wi mi jottako yomi ƴeewoye miñam walla yomi ƴeewoye mawnam ɗum ɗon fof hande so tawi koko ɓeydata tampere saabu ɗo ndewata ɗo ha jettoyoɗa galle toon a andata no rafi o rewirta e ma a andata no jehirta tawa toon rafi o ko mbiyanmi ko tan goto fof so tawi hoolaki hoore muɗum e rafi o ma waw rentanade hoore mum kono rentano goɗɗo saabu so neɗɗo rentanima hoore mum tan rentanto ko goɗɗo saabu hande somi wi mi salminta Amadou mbeɗeni wallita hoore mbeɗeni wallita Amadou somi wi mi memodirta e mum kon noon somi wi mbeɗe woɗɗodira e muɗum ne kon noon ko mbeɗeni walla hooram mbeɗe walla ɗum yo goto fof wallu hoore mum ha para nde fuɗɗo wawde wallude ke heddiɓe Amadou surtout eɗen gandi to gonɗen ɗo eɗen min puram en jettima hankkadine e yettama ganduɗa ko critique kulɓiniɗo eɗen gandi sifaji hôpitaux ji meɗen ɗo hande ujunere e temedere fawde déjà nana e cafrirɗe ɗe Aissata eɗen poti hulde eɗen poti aussi wallidde ɓe ganduɗa ɓe kañumen tambi cellal ɓalle guila ñande ɗiɗi lewru mai ha ɗo yimɓe ganduɗa ɓe jettaki ɓesguji mumen yimɓe ganduɗa ɓe mbaɗani ko ponno ko wadde nandari jamma ñalawma jam gam wallidde yimɓeɓe donc moƴƴi ko yimɓe ballitaɓe kono hande goto foof nana tinni hoore muɗum
goto fof nana wada ko wela goto fof nana wada kanyum vraiment rafi o wodani goto fof nana wada dum do ko funti dum do ko nangam e sangam haysen ko funti ko yo neddo jaggi dum ko funti mi yo rento en gandi wonbe ganduda be kaali ene hen Ceerno Mansour Baro yo wele dal wone makko wi wonde so tawi didol didama do hen wi'ama gol mojjani wi gol wi'ama gol mojjani kala jawtol gol mayet gongin dum kono kadi hasin tawi jogi hen sikkitare woto yewtugol an tarogol ha para mbiya mojjani wadde ko dum non foti wonde donc non dentodiren ganden ko ref mo ganduɗa o ina hulɓini hasin tawi won goɗɗi gonɗi ɗo en tout cas ko ref mo ganduɗa ne waɗa médiatisé hannde eɗen gandi holto ampleur tolni woni koto banggue dabgol ngol ko ɗum woni ko hulɓini noon tigui Amadou dentodiren ballodiren ko ɗum tagata rafi o ummade ɗo ko ɗo min kaɗata e roɓɓindu jandeli moɗon ko tottude won aadi gongol so Allahu lamdo jaaɓi kono jarnude won e saaha foof min gaynata jarnude won e wiide on tan yo Allah yoɓon moƴƴere ɗum noon bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno baɗum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗano e banggal caméra o Allah jarama on jarama